محمد المصطفى المختار خير نبي سفي كل الورى الرغبات لولا سيدي صنادي لولا سيدي صنادي محمد المصطفى المختار خير نبي سفي كل الورى الرغبات لولا سيدي صنادي لولا سيدي صنادي محمد المصطفى المختار خير نبي سفي كل الورى الرغبات لولا سيدي صنادي لولا سيدي صنادي أصل وجودي وخير الخلق أجمعين بدر رسول الإمام ذو كرامات لولا سيدي صنادي لولا سيدي صنادي أصل وجودي وخير الخلق أجمعين bandiraɓe musidɓe tedduɓe no wirno nane subaka ko on golle ha joni woni jokkede ɗo e tiggare taw ko ziyara mo ganduɗa woni ceerno men ceerno Foutia Dramé taw noon o saaha jotti e galle o ko mo ganduɗa woni ceerno Ali Dramé kono o ziyara hande ne tawtora ɗum omo ganduɗa kadi woni ceerno Cheikh Niang mo Boyi Ñaaji machallah on jii naɓe mbadiri ni ko hunde ganduɗa machallah ne tawno worɓe ko toye ketti kono rewɓe ɓe ko ɗo ketti ne tawno ɓe mbattan ko diine e l'islam yiɗi ko wonno jiiɗaka saaha goto rewɓe e worɓe ne gonda e kala saaha walla ne ɓallodira ɗum tawi ɓe mbadiri hono nani foof koye dewal Allah kono ɓe mbaɗanama écran plat ha kala ko waɗe toye humpata jooɗiɓe ɗo ɗum ko machallah noon wiyete ɗum noon ɓoyata tan min naata min ƴeewa machallah yummiraɓe e sukaɓe no jooɗiri en ji oto saji e foof situation ɗo e village o inchallah mon gandu ɗum kono kadi e ziyara o mo ganduɗa woni Foutia Dramé taw noon o saaha noon jooɗe galle ko mo ganduɗa woni ceerno Ali Dramé ɗum noon Ndeye Fatou jeehen naate nder ɗum noon sohna Aminata Samba so konko tigui ardi dayra ceerno Foutia Dramé ɗo e wuro mabɓe ɗum noon min mbiyama tan yo salmin bandiraɓe e tawno en ji o tesaji ko mbaɗɗon ko foof ɗo e tiggere sohna Aminata salminama mi salmini on mi juurima on mi salmini kadi dayire ceerno Foutia Dramé mi salmini mawɓe tiggere fof e sernaɓe mum mi salmini rewɓe e worɓe fof eyyi ceerno Foutia ene wayno ko min ardina ɗo dayira o e kamɓe sukaɓe tiggere naɓe noon ko kamɓe gardinimi mboɗo yetti Allah kadi mboɗo yetti sukaɓe amen worɓe wonɓe ɗo ɓe ɓe gardini kam ɓe dokki kam teddugal emin gonde Mamoy Sow on ardi fedde nde to Dakar to e Rougui Sall on ne waɗi hen doole mum no ponno kamɓe sukaɓe wonɓe ɗo ɓe fof mawɓe dayira wonɓe ɗo ɓe hettuɓe ɓe eɓe kettani ɓe fof dayira o ko goto dayira o kadi o waɗira wonnoon o waɗira ko jokkere en ɗam rawane min jeeyi ha min mbiya ala ko foti hikka kadi ɓuuri ɗo wonno rawane ɗo emin jetti Allah min jetti mawɓe amen ɓe no foti duuɓi dayira o dari ene wayno duuɓi dayira o kam komin cosi ɗum ɗo tan ko rawande min cosi ɗum eyyi min puɗɗi wadde rawane nde noon mo wuuri eyyi o welti e nder hen o rokki hen duwuji o rokkunoɗi kadi emin jetti Allah emin jetti duwuji makko ɗi ko o wino min hen fof kadi ene wayno min ji o wino somi o duwaɗo ɗo hikka o so Allah jaaɓi so hirande nde dartima mo wuuri mon ji ko woni duwa o he gari wonnoon o waɗira ko sibo Allah minen tiggernaɓe rewɓe e worɓe minen fof min mbaɗi juuɗa men ni min nanggodiri e komin mbaɗi fof ko yeeso tan yarata e kanko Rougui emin jetti Allah emin jettimo Mamoy Tadou ene wonde Kardiatou Ñaña ɓen to Dakar to ene wonde mawniraɓe mabɓe nan toon ɓen garani kamɓe lomtina ɓen emin jetti Allah emin jettiɓe sukaɓe wonɓe ladde guila e rewɓe ha e worɓe goto fof waɗi hen juuɗe mum goto fof ne daari darde ko ɓi tigguerenajo eyyi ɗum noon amin kuccite o mo ganduɗa woni sohna Rokhaya Sow ummi ko ha Dakar ari ɗo kono sohna Rokhaya Sow noon wi ko Sarahulle haalata te min Sarahulle mi nana hen so wona amma ho
jam orantanga ko ɗon kadde me Sarakoule to ɗum ni ko Boubou Diabira jangguinimi ɗum bandum sala ɗum noon hayso tawi koye Pular kala mi jabtoɗami e Sarakoule salminama sokhna Rokhaya calmina bandiraɓe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد رسول الله خاتم النبيين وإمام المرسلين خير خلق الله السلام عليكم مارم نغا كوني بان سودي توغو ادي جامو تيغرا سار ريمنجو غا هو بكا تيغرا سار ريمن اهولني سونينكي اسوكو مانتيغا نتاغا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته caggal no salmini ha pari konko sokhna Rokhaya o woni première fois mako arde ɗo e ko ganda ko woni mawluɗo holno jiirɗa ɗum sokhna Rokhaya alhamdulillah rabbil alamin Allah tiga en palle oɗo aɗa Allah tiga o salli annabi ma sallallahu alaihi wasallam oɗo saranu ku tiga oɗo wasila nun tiga aga no modi nunga o imam nunga fa tabarakallah nke jopperini yirigiya alhamdulillah daira ke khacerno fodi ke o gidanñugo ñaani o watu o dimunto ngay fa tabarakallah machallah yugo sire misilime aga soron cumunda angana soyna garini an kannayade ha wallahi angana tinta anna tallan kan ada suwanyirondi ke martaba fa tabarakallah machallah anda ke golinya wonna hetaya biranta gunga wonna hetaya halle wona Allah nyaganaki agara kebe to goyro dangani martaban yelli ke mbaraje ngana daga ni non ngani ado muslimen purin cuka humanto dangan alhamdulillah rabbil alamin o mo hogo o dettemo o mo hogo hada mari men biraye ngana hangay serenta hakka agada kebe bira kundu Allah tiga yogoma kembira xaw kuna simmano ga Allah doga xanu mo ko oga munda mo ko oga biraye munda mo ko be otino gara fonni abira ka alhamdulillah rabbil alamin tiga indaga Allah da barada adime to yere fatabarakallah handa to gara kubenu saraba se hemara gari ko kono kubenu to yere agara kubenu to yere fatabarakallah mashallah tuwanto nyani tata ali hay tuwante nyani isuni tuwanto nyani tata muhammadu fa tabarakallah tata hadiyatu mashallah tata abdullah mashallah ndeyugo ko a gidan nyakarum payere asuni tuwante nyani asu khara way nyar kanan ken alhamdulillah rabbil alamin ko dum tigi woni ko jullo tan foti wadde ko foti halde e kala saha ni Allah huddiri wadi kadi ko wela en welirani tawno ko wali fof ko dum woni ko hani ko kono mi yitti dum joomirade kala saha dum non mal andi ko dum wonno kami tongantuno mon e ko ganduda ko woni ziar Ceerno Dramé ɗo e Tiggere woddude ko ganduɗa ko woni famille o fof Tiggere naɓe kala e kuuɓal gumima caggal leydi gumima ɗo e nder leydi ndi kala denti machallah ngari gam doldude o ziar machallah ɗum noon kadi ko yettoral no fewi e tawtere ɗo mo ganduɗa woni Ceerno Cheikh Niang mo boyinaji kono kadi tawde ɗo mo ganduɗa kadi konko jooɗe galle o woni Ceerno Ali Dramé ɗum noon wiide tan yo Allah waɗanen jaam funnangue hirnangue rewe worgo ha hitande wonni so wili jomiraɗo joom baɗe bawde Pin TV ara e équipe goɗɗo e ko ganduɗa ko woni kadi kaɓirde machallah kono ziyara o kadi ɓuura yajde
ɓura kadi dolɗude kadi machallah nde tawno ele kala saaha neɗɗo duwoto ko yaajede e ɓamtare te ɗum duwete machallah tataru kadi salminama no fewi nde tawno ɗum foof omo jeeya kadi e dariɓe hen ɗum noon tigguiranaɓe kala e kuuɓal calminama juurama on jarama damal ceerno wi yen barkinoro haalde ngal ɗo damal taw koye ɗemgal pular laamngal certa wona arab wona yimɓeɓe fof nandata arab limamul bousayri radiallahu taala anhu ndeɗo deftere burda o waɗi hen ko damuɗe 10 damuɗe 9 ɗe fof omo haala nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam omo manta nelaɗo allah haw heddori damal gotal o wi ngal ɗo damal noon ɓayde mi mantima nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallama ngal ɗo damal min kalanmi hen tan koko jinmi nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam te mboɗa andi kala ko mbimami ya waɗanam aɗa wawi waɗandemi saabu an kala ko ñaguina allah allah jaɓat nelaɗo allah kala ko wi allah allah jaɓat ɗum waɗi limamul bousayri ngal ɗo damal wiyete ko babun fil munajati wa aradil hajati omona gunnodiri e nelaɗo allah omona huccodiri e nelaɗo allah omo haalana nelaɗo allah haajuji makko e haajuji dendagal leñol nelaɗo allah fof sallllahu alayhi wa sallam o wi ehey ma ɓurɗo teddude e tago hol ɓurɗo teddude e tago nelaɗo allah holko waɗi noon allah subhanahu wa taala wi to nder alqur'ana ya ayyuhannasu inna halaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu kono noon inna akramakum indallahi atqakum e heymon yumɓe ahla makkata noon wa gayrahum kala neɗɗo naati e ngoɗo ewnawo allah wi mi tagi on gorko e debbo mi waɗi on kinde mi waɗi on leƴƴi ɗum ko ha gandodiron maranna hata ala batil bani rihu saba wa adraba al isa hadil isi bin nagami o wi ɗon ɗo kadi ɗo gaynako ene rewa caggal geloɗi e ladde tuula heela ene yima geloɗi ene jacco e ladde tuula heela ɗon ɗo ɗum ene waɗa yo allah juul ene laaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam summa rida an abi bakrin wa an umarin wa an aliyin wa an usmana dhil karami caggal nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallama o rewni hen sahabaɓe nelaɗo allah wa adori ɓurɗo mawnude o kadi seydina aboubacry limamul bousayri o wi caggal nelaɗo allah allah ñaguimami weluyema kadi ya waɗɗume seydina aboubacry mo ganduɗa dendagal tagore so rendi seydina aboubacry ɓuuri yidde nelaɗo allah allah mi ñaguimama weluyema waɗɗume seydina aboubacry mo ganduɗa so tawi ko hulɓini ardi hakkude mum e nelaɗo allah kanko o teɗɗinat becce makko ɗum yana e makko nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam dada ɗum waɗi seydi elhaji malik ji seydina aboubacry ni'ma rafiqu نعم الرفيق لقد صوى مكان ما
قيله وقد نبت تحت الصخرة العمام oɗo wiyete giɗo ko oɗo wiyete ceto diiɗo mo ganduɗa so hulɓini ko ardi hakkude ma e giɗo ma ñaagoɗa Allah yo ɗum yane ma an gañoɗa walla an maya giɗo ma o dada so yidde ardi ɗo ko ɗo yidde timmi ɗo noon seydna aboubacry ardiɗo e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam welu e Allah kadi yo wone seydna oumar mo ganduɗa Allah feññiri dilde sababude muɗum ñande seydna oumar jaaɓi Allah ñande hen nelaɗo Allah e sahabaɓe mum natti suuɗade sene juula seydna oumar ko jambaro ko cuusɗo kadi goonga kala ko nelaɗo Allah waɗi ko ɗeɓi tundude haqqille makko seeɗa kanko seydna oumar ko maw o namdito te nelaɗo Allah waɗata so wona ko Allah yamiri ɗum yo wat nde o naati e diine ɓe goni sagataɓe 4 teɓe juulata ko nder seydna oumar wi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mata wona enen ken julɓe nelaɗo Allah wi ken julɓe o wi mata wona koye goonga gonɗen nelaɗo Allah wi koye goonga gonɗen o wi mata wona eɗen gonde Allah nelaɗo Allah wi eɗen gonde Allah o wi wadde hande ɗalden makka naɓe makka walla ɓe ɗalda en makka walla so hare ari kaɓe ɗen gañen ɓe walla ɓe gaña en ɓe poola en walla poolen ɓe kono julde nder wonta won caggal hande o wi oɗo kadi welu e Allah yo wone seydina oumar ñade hen nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e sahabaɓe mum batti yaltude boowal seɗe juula ko saabi seydina oumar o wi welu e Allah yo wone seydina ousmane mo ganduɗa desnore ɓiɓɓe ɗiɗo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum addanimo wiyeede zunnurayni o resi ruqayyata e umma kulsum nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi fodde no mbami yidde seydina ousmane fodde no Allah hersirta seydina ousmane fodde no seydina ousmane tiiɗiri fodde no seydina ousmane woniri neɗɗo kersowo mi woodi so tawi mboɗo joguino ɓiɓɓe 100 mboɗo hokkira seydina ousmane goto ha heddima battowo 100 o mi wondi mi ɗawata seydina ousmane oɗo seydina ousmane woni darotonoɗo jamma ene juulde alqur'ana waɗa ɗum darde ɗiɗi darde fo hisbaji 50 o wi welu e Allah yo woni seydina ousmane wa ana aliyin welu e Allah yo woni seydina aliyu karramallahu wajhahu seydina aliyu walde haybara nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam namdi seydina aliyu wiya seydina aliyu ko ñawɗo guite te seydina aliyu ko jambaro ko cuusɗo kadi ko casɗo yatirta caggal ɓe mbi seydina aliyu ko ñawɗo guite nelaɗo Allah wi yo noddoya o ara o noddoya o ari kanko seydina aliyu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam itti ñaamu mum teddugo ngo ko ɓeɗo jimanno joni kala ɗo newre nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam memi sellat nelaɗo Allah ƴetti ñaamu mum teddugo ngo moomi e guite seydina aliyu guite ɗe celli waliyu min ramadin bi dawaytahu waliyu min ramadin bi dawaytahu fi khaybarin fasufi bidi bilamaka seydina aliyu o weli Allah yo woni seydina aliyu oɗo woni mo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ƴetti ɓiyum biyeteɗo Fatimatu bintu rasuli sallllahu alayhi wa sallam o totti ɗum seydina aliyu te ñande o tottat ɗum seydina aliyu hay mbuuɗu seydina aliyu ala seydina aboubacry ari ƴamde seydina yumma Fatimatu nelaɗo Allah wi ala seydina oumar ari ƴamde yumma Fatimatu bintu rasul nelaɗo Allah wi ala holko nelaɗo Allah salori nelaɗo Allah waɗata so wona ko Allah yamiri ɗum nelaɗo Allah haalata so wona ko Allah wi ɗum yo haal omo andi Allah subhanahu wa taala wi humi dewgal seydina aliyu e yumma Fatimatu bintu rasul oɗo moƴƴanta hay goto hankandi so wona seydina aliyu min badi marada siddiqan kada umaru wallaysu ma haza illa dir'a minni
caggal ɓeɗo sahabaɓe nayo limamul bousayri radiallahu taala anhu o wi wadde kadi weluye allah yo wone koreji nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ɓe ceerno alpha janggi joni ɓe allah subhanahu wa taala mantara to nder alqur'ana innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa ahlal beyti wa yudahhirakum tadhira o wi weluye allah kadi yo wone koreji nelaɗo allah woni sharifaɓe wa sahbi wona kadi e dendagal sahabaɓe nelaɗo allah fo sallllahu alayhi wa sallam wona kadi e dendagal taabi'ina en rewɓe caggal sahabaɓe nelaɗo allah rewɓe caggal taabi'ina en hankanti ha ñalawma darga kamɓe fof weliyo allah yo wone mabɓe ɓe ganduɗa ko kañum en mbiyete yimɓe kulol allah ɓe ɓerɗe mum en keewi kulol allah ɓeɗo yo allah subhanahu wa taala yurmede mum yo wone mabɓe ɓeɗo goni yimɓe laaɓal laaɓɓe nder laaɓɓe boowal ɓe goni yimɓe haqilanteɓe ɓe goni yimɓe teddugal ya rabbi bil moustapha balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi al karami ko dendagal ko limamul bousayri duwi e deftere nde ɗo bourdatul madi allah jaabima ɗum o ya rabbi bil moustapha balligh maqasidana e heyma allah subhanahu wa taala mi ñagorimama barke nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam yettin pandale amen allah jaabima ɗum nde tawno limamul bousayri adana o yimantuno ko lambe kono caggal nde o hucciti e nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o yimari goɗɗo hankanti tagaɗo ñande o ƴetti kuɗol omo winda madhun nabi sallllahu alayhi wa sallam kala ko yinno yimde nelaɗo allah allah subhanahu wa taala newnanimo wadde ya rabbi bil moustapha balligh maqasidana allah jimmi kadi ñagorimama barke nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam waghfir lana ma mada dendagal ko ɓenni e gurnameji amen bakkatuji ɗi min mbaɗanno allah yaafo min allah yaafima kadi saabu kala jiɗɗo nelaɗo allah allah yaafoto ɗum kala jiɗɗo nelaɗo allah allah yiɗa ɗum kala mo allah yiɗi on fay ko aljanna munawwar allah subhanahu wa taala mi ñaguimama ya yettin pandale amen kadi ndeɗo deftere o waɗi hen ighfir li munshidiha waghfir muallifaha bijahi man madhuhu fi nuni wal qalami o wi allah subhanahu wa taala mi ñaguimama yaafo jimɗo deftere ndeɗo woni limamul bousayri radiallahu taala anhu jaafoɗa kadi ballifiɗo deftere nde woni limamul bousayri radiallahu taala anhu barke annabi sallllahu alayhi wa sallam mo mantuɗa to nuuni wal qalami nunu wal qalami wa ma yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnunin wa inna laka la ajran ghayra mamnunin kadi wa innaka la ala khuluqin adim mo mantuɗa toon o woni nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam mi ñaguimama ya yaafu limamul bousayri waghfir ilahi li kulli lmuslimina kadi allah yaafo dendagal muslimina en o wiyani yaafo mu'minina en ala o wi ko yaafo dendagal muslimina en nde wonde mu'minu e wonde muslimu wona gotum innamal mu'minuna ikhwatun nelaɗo allah wi ko la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi wadde ɗum weeɓani hay wonde muslimu weeɓani saabu nelaɗo allah wi al muslimu ko man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi ɗum noon weeɓani kono ɗum ɓuuri saɓorde e mu'minina en limamul bousari ighfir li ilahi li kulli l muslimina ɗo kam ɓuuri saɓorde seeɗa ɗode mi yetti allah e timmode nde wonde wona a fuɗɗima tan a timmini ma won puɗɗiɗo allah taw hokkali ɗum timminde kono min allah newnani kam fuɗɗade yimde nelaɗo allah allah newnani kam timminde kadi yimde nelaɗo allah wadde mi yetti on allah ko allah tan wawi waɗirde noon abayatuha jimɗi deftere nde ɗo nde jimannoɗen qad atat sittina wadde gasi nde allah hormimo nde o woni kormaɗo ko ɗum waɗi goto e mawɓe moƴƴuɓe jimowo omo wiye wa billadi alhamtahu muhammadan min almahamidi fa sara ahmada ko yettiri allah ha o ɓuuri ko allah haalnimo yo haal ɗum ko allah wimo wini sa wini hay goto meeɗa wiide noon hay goto jogorani wiide noon te allah fayidani moƴƴuɗo e bonnuɗo nde o hokkimo ngal doggal o longinimo ɗum ɗo jooɗinoɗo on umrako ɗon ha on ñalawma arta mo wuuri caaliki darne leete ɗe berte yimɓeɓe jooɗo jonde nde jooɗo
ha Oumar Kane en puɗɗo yimde ɓe limto sa arino an rawane a arti hikka joɗinoɗo jonde ma o dirta joɗɗa o daroɗa ha jaha o ara so tawi Allah waɗi a tawaka a arani kanko joɗinoɗo o lomtoma ɗon o jooɗo jonde ma ko dañata ɗon ɗo ko fu a dañat tewintaha abwahu min hammil hayati wa khallafahu dhalila inna al yatima huwa alladhi talqa lahu umman takhallat aw aban mashghula ɓe mbimi wonani al yatimu mo bammum maayi oppi ɗum walla mo yummum maayi oppi ɗum wona o wiyete yatimu o ɓe mbi woni al yatimu ko ba هذه ضيبة وهذا المقام مصطفى أنت نور العيون أنت نور القلوب أنت مصطفى جد في سيرها فلا تلام هذه ضيبة وهذا المقام مصطفى أنت نور العيون أنت الأمان أنت روح القلوب أنت مصطفى هرم سيرها فلا تلام هذه ضيبة وهذا المقام مصطفى أنت نور العيون أنت الأمان أنت روح القلوب أنت الهمام مصطفى هرم الله نبي كريم وإمام بجانبه وهمام أنت نور العيون أنت الأمان أنت روح القلوب أنت الهمام مصطفى أنت نور العيون أنت الأمان أنت روح القلوب أنت الهمام مصطفى هنا فلسنقف عادا لتضفى هرق شبه الهوى ودرام مصطفى أنت نور العيون أنت الأمان أنت روح القلوب أنت الهمام مصطفى متهنا محمد مصطفى المختار خير مبين سفيه كل الورى الرغبات لولاه لولاه لولا سيدي صنادي لولاه لولاه لولا سيدي صنادي محمد المصطفى المختار خير نبي سفيه كل الورى الرغبات لولاه لولاه لولا سيدي صنادي لولاه لولاه لولا سيدي صنادي محمد المصطفى المختار خير نبي سفيه كل الورى الرغبات لولاه لولاه لولا سيدي صنادي لولاه لولاه لولا سيدي صنادي أصل وجودي وخير الخلق أجمعين بدر رسول الإمام ذو كراماتي لولاه لولاه لولا سيدي صنادي لولاه لولاه لولا سيدي صنادي أصل وجودي وخير الخلق أجمعين بدر رسول الإمام ذو كراماتي لولاه لولاه لولا سيدي صنادي لولاه لولاه لولا سيدي صنادي فاق النبيين في خلق
كرم وفي خلق ولم يساووا في فيل الحميدات لولا سيدي سنادي لولا سيدي سنادي فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يساووا في فيل الحميدات لولا سيدي سنادي لولا سيدي سنادي فاق النبيين في خلق وفي كرم ولم يدانوه في فيل الضيافات لولا سيدي سنادي لولا سيدي سنادي فاق النبيين في جود وفي كرم ولم يدانوه في فيل الضيافات لولا سيدي سنادي لولا سيدي سنادي وكيف لا أنه المختار من مدار وخير أدنان ماء كل أوقات لولا سيدي سنادي لولا سيدي سنادي وكيف لا أنه المختار من مدار وخير أدنان ماء كل أوقات لولا سيدي سنادي لولا سيدي سنادي وكيف لا أنه المختار من مدار وخير أدنان ماء كل